gonga sakira fulbe kori janghirti e modon mi hawri mi sanni mi yetti bodum anon e garki anon e gattol hakkilo modon illa kala 3 mado ko lati habaruji medem hanne altinene do ne en lewtu baku laso sappo nyalane mudum kango nan non hanne de ndari lewtu baku na yabol dubol hitane una didi e dubi sappo e jetat sakira fulbe janghirta e modon mi hawri mi sanni mi yetti bodum e gonga do ko habaruji medem hanne cennirten en garam batanen fa weccole kan ni fa tonno jeetem walle bietene jannati hawrito ngon en jama dum non accito ko be kawton jamaare to Allah jabi fu on garan nanum ba majjum en garan batane fa hanne dum do ko lati sirri kambe lati be walle betene apes e dengal kanko docteur Adam Mamman Sambo do lati ko habaruji meden mawdi kennirte jon kikide ne to madalla sakira fulbe kadem mi hawri mi sanni mi yetti bodon ano e garki ano e gattol hakkiloji modo ila kana 3 mado min sakke modo Hamadi Adam min warte modon e do kolati habaruji meden gonga do habaru meden poddirting en jam fa be ciore kan ni fa ciore kan ni tongon en kolati pulaku hawrti tongon en bodum dun do lati walde mawne annanane fa ciore kan ni tongon en walde nen en be jodake be Jessica bo kolati biro mabbe kesa be jonni dum fa ciore kan ni tongon en men dullay ko yeton illa kambe lati be mawbe pulaku ko ton fu men fu ben jamin ko ci habar kol mi ela taw habar kol len e kanko laatido do en El Hadj Boni Kure Oma o wadi filla e gatte hakkilo meden e filla makko ka suka dimado go wodi dubi la so tatu hanno do tijo wuro nu na fewre nu fuful de meden de kani ne etulen kanko laati la waldere fuful debe kan ne nu jannati kan ne men dari mawne man kan ne nun dawranta toraji fufulde e butu ko jannati etta go men jiti ko jannati wadata kanka won toraji meden bo no men jakori di onon batani di jatela so sappo moy fu ko tano hore mum tora ko wodi fatu gi jela so sappo fu to gayni fora batamen do amma di fu men kan tikete sedda wala fu ko men ke bay barke mu goma ko nyamata no en butu kan president fu batugo do on ani sera gonde mbo o tonon moy fu remata kan ko num bo kata jawdi bo jawdi ni num bo kada no den amma hanne Allah barke waldene nem jamaare ummike do yey tawoy do tijo meden ki don kanko wadani en lawol men kebi jeveji dimbo inoto ton e ne walde jannati be ngada gudura ko fu jeveji jannati num gang hande ko di kebo himbe la sotate sappo nu yahani himbe la sotate sappo kanu men gatti lana men jaare ko rak men jaa men jaboyi yelo kulbe mbutini hanne joni enen timbane enen fulfulde on wodano jevi amma e bannia men titimun kiye mun wodano Allah e barke men be kebi kambe go en kokora don jannati hanne dede leydi kani do kanum wadi dede jevi di to hewne la sotate sappo e joyi hanne pame me hewne de do jannati wadi on mun poti kala numi anne no gatte ngolato wi hanne dede tora men fu no buyto to golato keben taw hala kanundo mi hina to fa to lawol men batani lawol hanne fulfulde batakeno do television ande jombe do nan etta jango jon hakko fabbe jango fu on ta en jiyete amma television an e barke lamudi e kebi hanne jom mawne fu e ngabate na fewre num dai do tijo men gondo babaro do baniro kanko wadi umado radio boy bate to jon kan dede ko men gadi kan men bita men gadai amma men bawta ko linti butu ono nun lintata ko men gadi jon kan ga ono nun to ngancata no fu jon kan on nan gada sese na fewre mba nokku fuka de nyanti ka tan dugo donc e hori men bawta ko henni amma pa men jon kan waldere men won jango men walde men
tawangal meɗen donc min elan on jonkan min buddita nunu min bawta ko bati on ko min bati butu ko min ngadi butu en fu ɗum waɗiɗi yo ɓawo majjon kanko laatiɗo ministre kitantoɗo hala jamu e dow leydi bene ɗo Alassane Seydou o dullay ko yeyto gon en o waɗi filla kan en e ɗengal Mohamed Baniro en gatte hakkiloji meɗen o wi kaɓeten no watta enen bokko gurna meɗen wayltanoyen o wi o anani ɗum sanne o yetta o wi joni to en daari neɗɗo ko gatta fuu hanu nun tarbana belɗum e seyo e duniyaru ɗo Allah e barke golle maɗa o wi waldere de suɗen jannati ne hanu nun tawe ne wayliti gurna meɗen dow nonnoyi ñaamen nafa geeta ñawtoɗen to e ñawi keɓen suudu geetol kaddule geeta ɓonoɗen ɗum enen bo naten e jamare naten e duuni fa hande ɓawa majjum e hani jande ne ɗo bo tiiɗinen ɗum o wi to en daari leñol fu tiiɗinayi jande leñol ngol ɗon wi tan wa ɓaawo en fu bo en anni to wiyama faamu to wiyama ilmu ko laati memi e pulaku fu faamu kan en goni ɗum sanne o wi to pullo jangi fu kan nun ardoto to en kocci leyɗe gon hande leydi guinejo o wi leydi ni ɗon mbata yayi a faman pullo e jangi ɗon o wi non nde leydi meɗen bene ɗo bo to pulaku jangi fu a tawawa pullo ardake pullo waɗi inne o wi kannun o eelatayi enen bo kaɓɓen anniya falto weccore ne ɗune tinnoɗen sanne no watta ko ɗum wayltanoen o wi tiwre gonanɗen ne ɗo laamiɗo leydi meɗen Patrice Talon ko darani kan woni ume wallita ñaamiro ñe kan ƴiyal ɓandu muɗum fuu anni ñaamiro fitina gonanti ha ɗo nottako ɗum o wi kannun o eeli hanne joni to en daari falto wecco dengal ɗon komi wala ko jakki remoɓe illa gasi fa taki fa e ko hori ɗo ɗum fu ɗum naw e ɗum hebbi na goɗɗo yeddam ba min ɗo kellane am mba seɗɗam annum hani neɗɗo waɗa to woni fuu o wi waldere meɗen jannati nen bo ne tinniwa no watta ko tawe hakkunde meɗen en poti gam potal meɗen kan woni semme meɗen e mbatannoka daga law enen bo keɓen no joliroyɗen o wi kannum acci hawrine no dane hanne ɗo o ehla kuwa fu tinno haɓɓa niya waroɓe bata nafowa Allah waddaɓe waroɓe bata ko sennayi Allah woɗɗin jomum o wi kannum kanko o elata o wi jonkan o wi to en daari de leydi meɗen bene ɗo fa hanne laamiɗo on ko durwanta no watta ko leñol fu jeeta hoore muɗum lewru tubaku jaɓol o rowanin ɗon ñalane muɗum nayawre min e Alaji Kurew ma e woɓɓe kade hoore meɗen fulfulde min jayi fa bawriya Patrice Talon on ñanden no min jayi dow toraji men ko limo min mbi leydi bene ɗo goraje mum ɗe funaye wala to fulfulde wala amma dow ɗelle kaleteɗe e télévision fuu fulfulde wala ɗum o wiya sem ko batte fu ɗon ma ɗon nu o noddi o wi o yiɗi mawɗo ORTB waɗa dabare fulfulde bo haale e télévision hanne ɗum laatake gonga na fewre gonga na fewre gam majjum o wi ko hani ɓe gaɗa kamɓe wecco gonanti en bateɓe ɓe ballitan en fa hanne e woodi golleji ko ɗuuɗi ko hori tiiɗal majjum num e gonani joni kanko laamiɗo leydi meɗen Patrice Talon o wi o eelu num enen bo ñoƴƴanen ɓe ɓaawo enen bo tinnoɗen ko hani gaɗen ɗum keɓen ko nafatayi o nani hina ministre Alassane Seydou filla muɗum waɗi jon subaka dow hawrinde meɗen no wontiri nonnon ɗon bandira mi yetta on sanne mi sannan onon bo Allah jomirawo wallu e gonga on nani fillaji moƴƴuɗi ɗi oɗo haali ɓawo majjum ɓeɗo laati kanum bo yahuɓe kanko laatiɗo président walde nden en kanko bo o waɗi filla o maɓɓiti hawle nden en kettinane kanko laatiɗo Ibrahim laatiɗo président walde jannati emin cana ɗo bamoy fu ko wari ɗo ma hawrine me hanne mawne ne emin canda ɗum emin canna jama'a e Allah fu min mbi gollaygal ɗo gollay men en fu butunu association jannati bo waldere men en fu butunu enen fu fulde gam majjum min mbi min canna o min canni ɗo daga ministre fa maire fa préfet en wonɓe ɗo min canni bo ma waldereji ko woni non min canni roi en ko woni non min canni himɓe butu Allah wallu en dow golle men gatte
hande wa en gadu wa don lebbi didi suru en dogga no watta ko laato enen bo en kawri misi bo en kawri kan hanne Allah wallahi en boko dayte en onke benno en buita gonga non be do yai hawto ngon en batanan kambe latibe seya en kambe bo be kawti don bodum be do bo kanum bo dullay ko yai to ngon en kambe bo en kettinto filla mabbe e dow seya nokkure mabbe nen en kanko bo o wadi filla sedda gon dottijo e yaajo ko way do butu e min kinadum ta dari hanne fufulde kan bo baddi do dari tawi cankitare de wadata sai kabbe nganniya no dontire ta dari bo lawol majjum nun tokka délégué meɗen batube ɗo kamɓe yi hakkillo on e bi ta dari en darori nun fu ɓawon bittete no e bi sai kamɓe ganniya noddinen jama gure e gure gannuje e gannuje arrondissement e arrondissement pakken kasagu ɗo ta dari men fakkinte no yaka woni waldere men bitene jannati demmum kan suka fu ummino e nana ko jannati waɗata amma caka ɗon ɗum waɗoy ɗum yeewi ɓe tawi jeewella majjum nafata en debbo e gorko fu ngam ta daari nawellaji feere feere ko jannati wonno e duura e muɗum ɗum wari ɗum fukkike ngam ta daari joni min batoɗo chef arrondissement laati amma ta yahi deddere bureau an ɗereji dingol me daga jobbo say suman kanta wo waraka etta yakema ko wiya leñol kol toon butu ko jomum rima fu be hande mbakere en warani ko muɗum to ta daari nawellaji min goduɗe kannunno ga hande ta dari ra bif garin ngado mala tiga woda dirol ko fu sai wi bitta jaaji ya seya ta jama madu biya suka ma wala on dero na bo wodi ko to ta dari fu ye bayere ne nuno sabu majjum wadi ko bimi do to ma hokam hala fu kannum ko kam délégué hanu wi ye yaajo fu limi e wuro me délégué on habito ya jama moynu lima dum baba on hokamo inne baba on inne suka on to mike to yarata ya o jamana bureau sea to tawai don sea o tawan secretary mum to madalla sakira fulbe bawo majjun en jesan habar kullun en garin batanen do en fa hanne ko lati hala apes kanum bo kanko docteur Adama Mansambo be gondi sirri hawrine nen en hawne nen no nonun be jiddi den wadne de leydi bene do to nun hawne nen wadata dum non lati no fayje walde bietene apes walde durobe marobe ni jonka bieten habar kullen sakira fulbe mi ela gatto hakkilo modom e hunnuko docteur Adama Mansambo to apes lalle walde no apes nembo walde maroɓe no maroɓe duroɓe walde maroɓe an ma mardi tawangal mardi fina tawa maroɓe muɗum no haaldete ɗo nde mu kamɓe no apes gollidinta to yama apes e tubakore e faransire kan wiyete association pour la promotion de l'élevage au Sahel et en savane wato walde latine hitanto a durwan nun no wayrta ike ko maro e duroɓe jeyta wawana hoore muɗum dow golle mum watta no watta ko wiye marojum to wonfu ina anni rafo e waɗa wakkatire gon rafo e dullere ndiyam no watta ko wiye maro jaalike fuɗo jaalike ndiyam to won mum fu imma a wawi ko jaali wa kan won dole non sani a awi fuɗo ta awi fuɗo fu a won wa ɗon dow lawol no watta ko jeyta nokkure goda nokkure ma to joɗiɗa goda nokkure ma to jewɗa nokkure ma to laati a anni to nayi maɗa yahi wosoy wittoy heɓan to wittoy to jooɗi to tataɓel ngel ɗo haraka apes kan won haraka jande ngam apes holli no ko yawi waylitingo tagaɗo ko yawi ɓantugo tagaɗo fu sai laato jande no jande fo o jangi kan won jande de mum apes kulle wonani nun ɗo na yaɓɓel ngel kan wo haraka sukaɓe meɗe na anni jon en godi waseji en goji gojankeji laatiɗi aw jangi seɗɗa wurtake aw jangay amma hewti kewto gon to tawi jeytay hoore muɗum amma e won ɗon taw e fija to ɗo haraka sukaɓe ɓe jiɗi noy watta ko pulaku jooɗo noy watta ko maroɓe jooɗo daara badda didana sukaɓe ɓen didida e sukaɓe ɓen laabi bo ɗi laati ɗi ngarɗuɗi ɗi neɗɗo ɗi suka tokkata ko wiye jango wawa
jeyta o jaɓana saroji muɗum babiraɓe muɗum nden mum ko APS wonani num ɗon ko jiɗɗum mi ɓeyda dow majjum APS dow Afrique meɗen ɗo dow leyɗe CEDEAO ta etti waldeji mawɗi laateɗi to haraka durande inne fuu waldeji baddeteɗi nu APS na on ɗo waldeji ɗi banda APS en godi RBM kan walde ɓillital maroɓe e wiye réseau ɓillital maroɓe ɗo ɓe neɗo wadde réseau RBM ano penu heedani farto muɗum APS e wondo ton e RBM kannu waldeji mawɗi gollidoji e waldeji mawɗi hande CEDEAO hande UEMOA awbo Union Européenne en ni kannu gollidinta e mum amma catal APS bene taw walano kannu waɗi jomum mi durwa noy watta ko wiye catal APS bene resama ɗo en ngam barke ko won dow ton ko laati e nafa e wonani maroɓe leyɗe ko riɗɓe farto Sahel to laato barke ngan enen bo hewta en ɗo dogguduji ɗin kam fuɗɗi jom waɗi ɗum ɓuri lebbi ɗiɗi ngam umen na anni iri hawrine mawnine ɗon to e waɗe fuu lalley ɗum hawrita maroɓe duroɓe bene amma en godoyi hoɓɓe waroɓe ɓe ƴiwa Togo ɓe ƴiwa Burkina ɓe ƴiwa Niger sukon hasi waran illa Mali illa Nigeria to ɓe ɗon fu dow safol dow lawol APS ngam sabbu mum ɓe garan bene ɗo nde mum min gondi e sirru majjum joni ɗum waɗi bi'un lebbi haɗiɗi min desi ko wiyete comité d'organisation natiɓe kannu won annani golle ɗe no hani waɗira fu ɗo guduji to natete ko wiye mawɓe yiyama ko wiye jawdi wurtinama ko wallata ñanne jaɓɓago jamanu fu min desi comité d'organisation mawɗo mum Amadou Soumaïla mo kanni to min deso abo hawrine ne ɗum hawrine ne waɗan nun dow balɗe ɗiɗi nde mum alal mawne warore nu hawrine nen fuɗɗata jottina Asawe to laati jama'are kan haraka mun nun ɗum amma waroɓe ñanne mawne ne woodi ɗon noddinteɓe ngam gollide golle na on ɗon gaɗeteɗe ko fina ala Asawe ko jama'are jooɗo to waroɓe illa gennele yaasi bo mi sikki woɓɓe illa alkamisa fuɗɗan warugo jippago de paraku ɗo to num men gom men gaɗira ɗum amma ñanne Asawe to gaynama fu mi sikki to weeti to bureau ngan resama fu to weeti bureau ngan e hoore mum jooɗoto ɗum haalda ɗum badda ngam e woodi sariyaji deseteɗi imman ɗum resi bureau fu no bureau hani gollira fu hani ɗum jooɗo ɗum badda ɗum ko moye fu salmine ko yawta to kannunji ɗum hollugo no golle ɗe won e waɗira to jamanu ko e lammi gettali men ɓe neɗo hawrine meɗen nu en fu nde mum pulako maroɓe bene kannun jaɓɓoto hoɓɓe nde mum hanu nu moye fu tasinano ɗum moye fu ummo dara noyi watta ko wiye watti semme muɗum watti ƴoyre mum watti bawɗe muɗum ko wallata wiye jamanu no hawrine ne bene ne ɗo en laato hawrine ne lalle ne hawrine mawne nu irinen no APS waɗirta hawrineji mum dow gennele fu nde mum elan nun laato woduɗo bawɗe muɗum e anni wawan ko walli jaɓɓaɓe ko hoɓɓe fu ɗum durwa ɗum haw ɗum nodda Soumaïla haw ɗum noddanmi haw jon kanni mo ɓe anni hettiri e gollida e walde ne fu ɗum holla ɗum to go'o nun ɗum ɗiɗaɓel ngel to wiyama hawritere idine ɗon fu hanu nu wiye jama'are wari ɗuuɗi nde mum pulako kanto won fu maroɓe kanto heedi to bene ɗo fu aw ko ɓatti bene e won far to Nigéria e ɓatti en ɗo e won far Togo far Niger far ɗuma ko ɗuɗɗo bawɗe muɗum fu wallahi min on kam en gayni men keɗi ɗum wara ngam ume dow balɗe ɗiɗi balɗe tati imman pulako imman jama'are hawriti fu e woodi ɗum bata waru ata watta ban dow bureau go a halfina ban goɗɗum fu e woodi ɗon ƴoƴe nokkata e woodi ƴoyre ne keɓata to banniraɓe ma ɓe pottata woɓɓe nawun ɗon a yiyayno ɗum duuɓi e duuɓi a yiyan a fottan ɗum ñanno woɓɓe nawun ɗon a annano ɗum ñannan ngam sabbu hawrine ne a heɓan
a heɓan anniraɗum woɓɓe a nananno ɗum illa to woɗɗi a nannan ɗum mi yiɗi hollugo docteur Aliou Ibrahima latiɗo secrétaire général APS kanko wardata e président APS kan won Amirou Barabulle kamɓe noon wardoyta ɗo en ha ɗo hawrine ni mi holla bo no président men lawol fulfulde e hoore muɗum waran dow hawrine ni ɗum kam mawɓe waldeji koriɗi ɗi ɓe fuu ɓe na ummatine e goggoto taw min keɓay min mi hollata joni na min keɓiɓe ɓe fuu taw amma ɗo yaago paɓɓi jango ɓe fuu ɓe lildete ɗereji maɓɓe ɗum kanto en keɓoy wakkatiyel gon kadi badduɗen fuu mi hollan mawɓe ɗo ardiɓe waldeji dow bene ɗo waroɓe fuu mi hollan inɗe muɗum min jetti sanne docteur to mi yetti Hammadi to e gonga fu te jesi habaru kullum kollen sakira fulɓe en garan batanen ko laati nokkuje meɗen kanum bo to leɗɗe awetede sire mawne kotonu fayoga bo me kala wi ɗon bo min gaɗi filla seɗɗa go mi ela gatto hakkiloji muɗum e filla ka illa kotonu abome kalavi porte nouveau laatiwa nokkuje to neɗɗo kaden heɓata yiya leɗɗe e dari e dow nokkuje ɗen en ɓuradu hanne dow nokkure meɗen to koƴe ɗen kan woni dow wangarde mawne ɓuradu abome kalavi e kotonu ɗon filla muɗum gaɗeten seɗɗa gon kamɓe laatiɓe hitantoɓe haala bulalanguje biyeteɓe environnementaliste kamɓe noon min gaddinta filla seɗɗa gom ɓe kolla en ɗume noon saabi to ko hunde nden en e ɗum laatori non noon kanko professeur Vincent Orekan o wi'i gonga hanne ten daari e dow laabi ɗon en wakkatima révolution o wi to sutori tariki on en wakkati den e dow laabi a tawa num leɗɗe e tokkontiri e waɗi tuulol acci ɗum wi'eno leɗɗe tokkontirɗe bambontirɗe amma hanne de a hocci fuu leɗɗe ɗen en a yiyata ɗum de kotonu num o wi hanne leggal wala ɗon nokku to bogiɗi wala ɗon gon en o wi ɗum fuu laatiwa hanne torraji e dow nokkuje ɗen amma ɓuradu ten kocci e dow waɗeɓe sartin en ɗum ɗo laati e dow kamɓe laatiɓe e dow to himɓe joɗoto nokkuje muɗum ɗum fuu hanne torraji num himɓe heɓata nokku to joɗoto to madalla sakira fulɓe kadi mi hawri mi sanni mi yetti bo ɗum ko laatino habaruji meɗen hanne cendirte fo ɓurtani Allah hewtina en kadi jango yanɗe goto ɗen kam woni ɓawo magribi kam woni wakkatije ko keten habaruji meɗen fayago yanɗe go'o to Allah hewtini en finne fuu en godi laabi ɗiɗi ɗiɗo laati ko keten habaruji yanɗe go'o fayago ɗon gon en e nyaloman ɗon gon en kam woni wakkati majura fonnoyɗo en e yaago kanum bo ɓawo magribi to julama hinde yanɗe jeeɗiɗe ma en elaso sappo kam woni ɗum ɗo laati salatiji meɗen ko keten habaruji meɗe ɗengal meɗe illa kanal wama ɗo sakira fulɓe mi hawri mi sanni mi yetti bo ɗum mi wiyan kadi mi silmina e dow muɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sakira fulɓe jang hirtana en gaɗe lawol gaɗe jama feere feere muɗum waɗa ukke muɗum guddel a heggi seeɗi gotum noon inna ta dara